Jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe teñiral jamma bela en garti ha hande jokkude ɗo yewtere nde gonnoɗen e dow mum yewtere fewri gurdam almami Abdoul Qadir Kane en kaali to jeeya e to jibina ha hande koye ɗum jokkoren so Allah jaaɓi. Abdoul Qadiri walla Abdoul Hammadi ɓurɗo andirede almami Abdoul ko neɗɗo kay ɓurɗo andede ɓurɗo mantinade e dartol Sénégal e temadande 16 mo yontida noon ha hande e yontaɓe Afrique on saaha waɓe hen Cheikh Ahmed Tijani Sarif cosɗo lawol Tijani, Ousmane Dam Fodio almami sori mawɗo mo Fouta Dialo e almami Segamo Ɓundu e Dammel Amari Ngone Ndella to Kadior. hono mbiɗon ni o yalti koye Hamme Julɗo Kane to banggue bammakko e to banggue yummakko fof. To banggue bammakko no mbiɗen ni o wiyete ko Abdoul Hammadi Alhaji Lamine Mat Abdoul Ali Hamme Julɗo Kane, yummakko ko Kudi Boubou Malik Racine Hamme Julɗo Kane. nde noon en paami banggue bammakko e banggue yummakko fof o ummi koye Hamme Julɗo Kane. Hamme Julɗo Kane mo mbiɗen ni tawi ko heewi e Kane hanɓe e cuuɗi mabɓe ɗi gummi koye Hamme Julɗo Kane ha tenke ɓiye ko biyeteɗo Abdoul Ali Hamme Julɗo Kane o. Abdoul Ali ko kañum heddi Koɓillo koye mun Kane hanɓe Koɓillo ɓe jalti e appe ɓen kadi jalti koye Mad Abdoul e Kane hanɓe Douga to Thilone ɓen jalti koye Malik Abdoul. Samba Ali ko kañum fayi Agnam Thioday, Yero Ali heddi Agnam Godo koye makko yalti famille Ceerno Mbolton. Makka Ali koye mum yalti jogiiɓe lefol Elimane Nega to Diop e Ɓoki Diawe. Ousmane Ali e Birane Ali ɓen cincoye Mbolo Birane, kamɓe jogii lefol Elimane Mbolo e Alkati Mbolo. Paate Ali koye mum Ciwel naaɓe to Dondu e to Ɓoki Diawe jalti e helmodi Nallankoɓe. Racine Hamme Julɗo Kane kañum heddi Toro. Boubou Hamme Julɗo Kane kañum yalti e mum ko Seydou Boubou koye mun Kane hanɓe Gammugo Thilone yalti. Demba Boubou koye mum Kolselnaɓe to Seedo jalti. Racine Boubou ene jogino ɓiyum ne wiye Malik o kañum dañi tan ko ɓiɓɓe rewɓe. Aissata Malik on ko yummum Ceerno Molle Mamoudou Ali Racine. Coumba Malik on ko yummum Kudi tanum Tafsirou Sow Kudi. e Takko Malik yummum Haymo Takko Sall to Horkojare. Miɗen ni almami Abdoul jibina ko toon e Pafa, toon e Saloum to wiyete Pafa Werma hedde hitande ujunere e temedde 726 hay walla hitande ujunere e temedde 727. o waɗi janggude ɓurano ko ɗon e galle mabɓe ɗo bammakko hono Alpha Hammadi. caggal mum noon o jokkoyi kadi ha hande jangde makko e ceerno ne wiye Tafsir Mayero. almami Abdoul guila en famɗi settanama ko belɗo hakkille eno wira o reeni ɓurano guila mo yara e duuɓi 12 ko heewi noon e jangde makko ko toon o jangi ɗum e leydi Sereraɓe e Jolfuɓen. wiyama kadi o jangi e duɗal Serigne Kokki
hono mbiyetenoɗo Serigne Koki Maktar Ndumbe Diop kono noon o jangi jangde towde koto Duɗal Pire toon hewɓe kadi o foti e yontande mabɓe nde caggal nde o jangi toon gande towde ha ceerno makko donimo o ummi toon o faari Fouta o artani tan lawol gotol ala o woni koye artirde seeɗa seeɗa o jooɗi noon to wiyete Jamweli woni koye Ɓundu ha hande mbiɗen nde Almami Abdoul ummiti Pire o woni koye artirde seeɗa seeɗa o feewi noon koto banggue Ɓundu to koto wiyete Jamweli kono lamɓe Ɓundu ɓe heeɓi tampindemo nde wonno ko ceerno almuɓe ina garda bang yo bang on saaha lamɓe ɓe no kula sernaɓe ɓe so kewi doole ni woni ɓe jiiɗi fewjandemo Almami Abdoul tini ɗum yalti wuuro ngo fayi wuuro wongo ina wiye appi way damga ha hande on saaha damganaɓe ɓe mbiyata nokko on guenaranaɓe o woni ɗon almuɓe ɓe tawrimo ɗon kadi ina garda bang yo bang furankoɓe nuli e makko neɗɗo korowomo eɓe jiiɗi humpitade beele ko wiyete makko koko gonga beele ko gando mawɗo nunɗuɗo ko noon kadi ɓe neldiri neɗɗo fewde tafsir ɓoggel limo Diaba ɓe neldiri noon kadi fewde e tafsiru Amadou Hammadou Wan mo Kanel ɓe neliri noon kadi fewde Abdoul Karimou Daf mo Seno Palel kamɓe yaaɓe horoyde ɓe fof nde ɓe garti ɓe kabri fuurankoɓe wonde ko Almami Abdoul kay woni ɓurɗo kanko ɓuri to gandal kanko ɓuri to gollal kanko ɓuri yankinare kanko ɓuri needi kanko ɓuri garce ɓe cuɓimo yo won almami mabɓe Almami Abdoul Sali ɓe pursimo ɓe mbawnimo ɓe nayimo to wiyete jonto ɓe kolli affaire nde gando goto Bahunu Najo ñawori mum nde kañum ne laaɓi o wi tan ko Almami Abdoul hande wonde imam fuutankoɓe Almami Abdoul Sali o wi min jaɓani so wona noon ɓe gonda ɓe mbata wonde ɓe jamfata koɓe wiyama on saaha fodde capanɗe 5 lamɗo fuutanke walla hohoɓe fuutankoɓe ina tawtora ñande hen kamɓe fof ɓe gondi ɓe mbati wonde ɓe jamfata ko Almami Abdoul ko nden Almami Abdoul fuɗɗi hoolade wiyama fuutankoɓe jebbili e makko ko nokku ene wiye Jorbowol walla ko Sinthiou Amadou Mariam koye less jaɓɓule koye less jammule ene wiye Jabbe Dulo koye dande maayo ngo wiyama ɗum hawruno koye hitande 1977 hitande 1978 on saaha Almami Abdoul yaranno koye duuɓi 5 o laamima fodde duuɓi 3 hade makko warede to juuɗe guuri tawi mo yara e duuɓi 8 hohoɓe Fuuta ɓe fof mbiyo ummo appi o ara hoɗo Ciloñ o wi so wona noon tawi oɗon dokkami suhaɓe mon gara koddayam ononne kay yoga e mon gara koddayam walla miñiraɓe mon gara koddayam ɗo Cilon ɗo ɓe jaɓanimo e ɓen jabɓe arɓe hoddude makko ɗo Cilon ɗo ene woodi hen El Fekki en ɓen mawɗo mabɓe wiyeteno ko El Fekki Dewo Arwa on kay leyɗele mum ene keddi ɗo Cilon ɗo Sinthiou Bamamɓe naɓe ne kay gari wondude makko waɓe hen no Mouhamadou Wahabou Talla ko hen jeeya
Mouhamadou Wahabou Tallo haynde almami Abdoul ummi cilon feedu koɓɓillo nde rewi mum faade koɓɓillo hohoɓe woɓɓe ne kay ngari hoddude makko ɗo cilon ɗo. Won version goɗɗo kadi wi yimɓe fuurankoɓe nelli tan ko neɗɗo goto gandu Fuuta Jalngonajo. ɓe mbi on yo yaye leydi ndi fof funnague hirnague Fuuta fof ƴewnaɓe hol kanduɗe wonde almami mabɓe. On yeehi hirnague yiyani kanduɗe hen, faari funnague yiyani kanduɗe hen. O rewi leydi ndi fof haw yetti appe o tawi ɗon almami Abdoul. O yi almami Abdoul tan almami Abdoul welimo. O wi almami Abdoul min day ko fuurankoɓe nelimi ma. ɓe mbi eɓe gondi e caɗele ɓe jiiɗi ko gara cafranaɓe caɗele ɗe. ɓe jiiɗi noon ko yen gartu gara ballaɓe ɗen ɗon caɗele. ni woni almami Abdoul yaadi makko. nde ɓe gari ɓe tawi yimɓe fuurankoɓe ɓen mbimo minen dey min jiiɗi ko ya wonan min almami Abdoul sali. ɓe nawi almami Abdoul ceerno Abdoul Karim Daf mo Seeno Palel. ceerno Abdoul Karim Daf wimo an so tawi neɗɗo majji hawri e ma ka gandu aɗa andi lawol ngol ma hollumo lawol ngol walla hollatamo. no wano wade fof ndewi almami haɓe mbawno ɗum hande almami Abdoul jaɓoyno. won woɓɓe wiɓe ni hunde nde wattini koye ñawore ɓe nawno almami Abdoul koto tribunal Elimane Nega. woɓɓe mbi ko galle sérifaɓe cilonto. eɓe mbi e nden ɗon ñawore ɓe ñaawi almami Abdoul ko so tawi han jaɓani ardade firti ko sari islam warimo. ko nden noon woni nde almami Abdoul wi musidɗo mum ceerno Abdoul Karim Diawonɗo yo natanmo halwa. on natanimo halwa balɗe 15. o yalti o wi tohara jaab lefol ngol ngulamu koto Allah tan ummi. kono noon andu ɓeɗo suɗimo ɓe ya wonan ɗumen almami ko kamɓe kadi jamfotoma janggo, ko kamɓe kadi mbaranma janggo. kono noon ma sahudin maɓe laɓɓine bakkuji ma ko aljanna wonoyta jañe ma janggo. ni tawde almami Abdoul hankadi andini ala no waɗata ko mayete tan araw felliti jaaɓi lefol ngol. ɓe nawimo ko hakkude Fuuta to wiyete Jaɓɓe Dulo Sara Jorbowol. ɗon ko keerol hakkude Boso e Hebbiyaɓe. ɓe jabbiliyam makko ɗon. caggal ɗum almami Abdoul wi yoɓe jangu deftere ɓurana nde. ɓe jangi. o wi ɓe jangu deftere wonde ene wiya Al Isriniyat nde andira to men to ko Ibnu Muhayt. ɓe jangi. o wi ɓe jangu deftere wonde ene wiya Dalalul Khairat. ɓe jangi. o wi yo anduɓe ɓe ngoon ƴefta pellital wande so juumi maɓe mbattumo e lawol. ɓen ne jaɓi ɓe gondi. o wi jagorɗe ɗe waɓe hen no Ali Sidi Ba en, Ali Dundu Kanen, Siley Amar Belar Racine en, Sadji Dundu en, Sawa Nayel en, Sawa Dewa Nayel en, Sawa Yene en, Galo Lumbol en, Hammadi Ali en, ɓen ko lamɓe tan kono ɓe janggani. o wi ɓenne yo goon wonde maɓe ɗofta anduɓe ɓe, wonde anduɓe ɓe kala ko jamiriɓe maɓe keddo hen tawi watta caɗele enne kadi goodi. o wi bosoyaɓe yirlaɓe ɓe jaggodir ɓiɓɓe yumma. ɓe goto mabɓe foof jaggu goɗɗo ko ɓi yummum. ɓe tinnodir ɓe jaggodira sibu ɗiɗo diwnuji ɗiɗi soɓe jaggodiri ma Fuuta heewa doole. o wi yoɓe gon dendiraɓe. ko ɗum addi dendiragal hakkude bosoyaɓe yirlaɓe. ɗum ko almami Abdoul fuɗɗi ɗum. wi yoɓe jaggodir ɓiɓɓe yumma
gore mabbe fof yo jaggu comme o to diwan jeyani yobe piiju yobe jaldu e ko way non ni woni almami abdul hankadi filama almami woni almami fura kankone o wodi sardiji di addi o wodi kuule de o addi uccinde furankoɓe kankone o yiɗi ɓe jaɓanamo ɗin ɗon sardiji kuulal gadnal ko almami abdul wi hankadine hay arani goto woton naaɗe fura so wona tawi a wiɗi ko sodde gawri ɗum firti ko kala naarowo fuura taccowo keeri fuura ɗi heɓ yamirade almami abdul ɗum way comme no visa ni ko mbiyeten visa hannde ko ɗum noon foti ko capato o walla waalo brak naajo walla burubu jolofo walla kajor naajo kamɓe fof jiidi ñawore naarowo fuura fof yataw ari ko sodde guura yataw kadi heeɓi yamirore almami abdul kuulal ɗimmal almami abdul wi ko rende e andude keeri fuura ɗum noon ko dagana ha Bakel hayre ngal ha Njorol e Linguére to banggue Jolof ɗum noon ko keeri ɗi yo waɗe yimɓe renoɓe gona e keeri ɗi kala naarowo tawi heeɓi yamirode almami abdul ande kadi ko addi ɗum e ko way noon kuulal tarbiwal almami abdul wi ko joguinoɓe leppi gadanteji ɗi leppi gadanteji ene kewno e Fuuta ɗum noon leppi mon ɗi hay hen hunde min memata ɗon ɗo ɗon keddi e saria e ko way noon ɗin ɗon leppi waaɓi hen no ceerno mbaɗi hen no arɗo walla joom walla jagaraf walla bumoy walla farba walla elfeki walla eliman walla kamalingo walla satiki e ko way noon ma jomumen ɗacce ndeeƴa ɗon kay ene keddi e ko sariya wi ko e ko islam haali ko woto ɓe mbaɗa hay hunde so wona ɓe keɓa yamirore almami abdul caliɗo ɗeɗo jamiroji fof noon ene wawi yaltude Fuuta kono ɗaccan ɗon jawdi mum di kam naworta ko wayno guese e waalo en e nandi hen kam ko ɗon heddoto kuulal nayɓiwal almami abdul wi ñawore ñawrete tan ko ɓurana e sariya kala ko ɓurana wi e ko sariya wi ko ɗum tan ñawreten kuulal joyɓiwal almami abdul wi ko fuutankoɓe fof poti e yeeso ñawore ala galo ala basɗo ala dimo ala dimajo yimɓe fof poti e yeeso ñawore kuulal jeego ɓiwal noon wi kala caliɗo sokira saabu teddinani walla ɗofta hiya kuule ɗe ina wawi yaltude Fuuta kono kadi wasat jawdi mum fof kuulal jeeɗe ɓiwal wi kala nde almami abdul ummini konu gam fellude jihad on saaha ene waddi kala sagara yaade noruyo walla bawɗo fof ina waddi ɗum yaadude konungo gam hamoyiyata kuulal jeetati nde tawno kamɓe ɓe lomti ko deniyankoɓe almami abdul wi kala wuuro yo suɓo yimɓe ɗiɗo hen goto ko julnowo kono eliman goɗɗo o ko ñaawo kono gaadi goto e mabɓe fof suɓo cukku mum joom wuuro o ko almami abdul suɓoto ɗum kuulal jeenaɓiwal almami abdul wi so ɗum waɗama imam o e gaadi o cuɓama ko kamɓe jooɗini ɗon almami abdul imam o e gaadi o e joom wuuro kamɓe jooɗini ɗon almami abdul yimɓe ɓe yo guittanɓe gueɗal yo teddinɓe yo darduɓe yitere kono no dardata almami abdul ndeni kuulal sappo ɓiwal noon almami abdul wino ko kala asakal itta ngal ndema walla e dammiri e nder reedu Fuuta rokkate ko wasde Fuuta kala hen ko ɓurti yaltata Fuuta asakeje ɗe fof yo kattine Fuuta dokke miskineɓe Fuuta
joni noon ma taw ne gartat e ministére uji Almami Abdoul hono jagorde makko ɗe. To banggue aaleɓe makko ɓe ɓen noon waɗiɓe wiyede aaleɓe kamɓe foof ko aaliyen ɓe mbiyete ɗum addi aaleɓe ɓe kono noon ko jagorde disnodirteɗe. Goo ko aali Dundu Segele Kane to Daabi Odeji kañum woni jagorgal kalfinagal gueɗe funnague Fouta. Jagorgal ɗimmiwal walla aalejo ɗimmo ko Ali Sidi Ba to Mbolo Ali, kañum woni jagorgal kalfinagal kala ko faari gueɗe hirnague Fouta. Jagorgal tarbiwal walla Ali tarbijo ko Ali Mamoudou Ly to Thilone, kañum woni jagorgal kalfinagal kala ko faari gueɗe Bosse. Ha hande jagorde ina hen Hammad Lamine Bal to Boode Law, kon woni jagorgal kalfinagal kala ko faari gueɗe islamiyankoje e nder Fouta. E nder jagorde ha hande woodi hen Amar Belal Racine Anne to Pete, kon woni jagorgal kalfinagal koppareje e kabaruji nderi e nder leydi Fouta. E jagorde ha hande ene woodi hen Alpha Amadou Hammadou Wanto Kanel, jagorgal kalfinagal armi Fouta. E jagorde ha hande Ceerno Bayla Perejo Sow to Hawre, kañum woni jagorgal kalfinagal gueɗe politique e diiniyankoje Fouta. Kanko halfina jigol jumaji e nder reedu Fouta e sirru baɗi. E jagorde ha hande Almami Abdoul walla Ceerno Abdoul Karimou Diawandu Daf to Seeno Palel, jagorgal kalfinagal gueɗe diiniyankoje e politique. Kanko halfina wadde halwa e ardade dirgol jumaji e nder reedu Fouta. E jagorde ha hande no woodi hen Alpha Amar Seydi Yero Bousso Ba to Hoore Fonde, konko jagorgal disnodirtegal e gueɗe diiniyankoje e gueɗe ganne. E jagorde kadi ha hande ine hen Ceerno Siré Ama An to Guijlon, kañumne ko jagorgal tugnortegal e gueɗe diiniyankoje e gueɗe ganne. E jagorde ha hande Elimane Boubacar Kane to Dimat, kañumne ko jagorgal kalfinagal jokkodiral gueɗe islamiyankoje e nder reedu Fouta, nde tawno ko kanko woni mawɗo to banggue duuɓi. Ɗum waɗi kala ko eɓen waɗa ko maw disne ko namde hen yamirore. E jagorde ha hande ina hen Ceerno Seydou Toumani Tall to Halwar, on ko jagorgal kalfinagal gueɗe diiniyankoje. To banggue kadi jagorde to banggue aada ina woodi hen Yene Samba Ba to Bungu Cewkon, ɗum woni ko Sara Asle Ballo. Paate Bungu Ba to Bungu Cewkon, Elimane Rindiaw Aji to Rindiaw Beeli Modi, Arɗo Modi Ka to Kawel, Demba Nayel to Balaji, Elimane Siré Kane to Agnam Coɗay, Arɗo Samba Dede e ko way noon. Ha hande e juɓɓudi nde Almami Abdoul waɗi ha hande to banggue dawrugol mum caggal nde fiila Almami digol jumaji. Jumaji ɗi kadi wiide woni hen ɗi diddaka e saaha goto, kono kam eno hewɓe mbiri ɗi tolnima caɓanɗe 3 juma. So tawi noon ko professeur Oumar Kane jumaji ɗi waddi ɗi ɓuuri caɓanɗe 3. Ndiaye Seydou noon addi e deftere mum Jubbande Tari Fouta, jumaji caɓanɗe 3 e ardinaɓe ɗin jumaji. So tawi ko jumaji ɗi Almami Abdoul waɗi ɗi Oumar Kane limtiɗo en ɗi, ko juma Buye, juma Fanay, juma Thiangay, juma Diatar, juma Donnay, juma Boode, juma Haare Law, juma Madina Ndiaƴɓe, juma Gollere, juma Jarguel,
juma Mbumba, juma Peti Jeeri, juma Mbolo Biran, juma Galoy, juma Diabo Liduɓe, juma Hoore Fonde, juma Agnam Siwol, juma Kay Haydi, juma Silla Jonto, juma Jool, juma Dondu, juma Cilon, juma Kobillo, juma Ngejulon, juma Bohi Jawe, juma Sadel, juma Wudduru, juma Nabbaji Siwol, juma Boyinaji, juma Ogo, juma Kanel, juma Sinju Bamambe, juma Seno Palel, juma Hunare, juma Horkojare. E jumaji kadi ha hande ɗi almami Abdoul waɗi e jubbande taari Fouta ko ɗiɗo jumaji jiitani hen. Jubbande taari Fouta mo Ndiaye Seydou, juma Horkojare gardugol Elimane Lewa, juma Hammadi Hunare gardugol Ceerno Dembe, go Horkojare e gardugol Elimane Lewa, ɗiɗi Hammadi Hunare e gardugol Ceerno Dembe, tati Seno Palel e gardugol Abdoul Karimou Diawando, nayi Kanel e gardugol Ceerno Celol, joyi Ogo e gardugol Ceerno Funebe, jeegom Boyinaji e gardugol Alpha Samba Lido, jeeɗiɗi Nabbaji Siwol e gardugol Ceerno Amadou Falel, jeetati Wuddu e gardugol Ceerno Ndiayɓe, jeenayi Ngejulon e gardugol Ceerno Tillere, sappo Ndulumaji Funebe e gardugol Ceerno Funebe, sappo e goho Dumgo Wuri Ceerno e gardugol Ceerno Dembe, sappo e ɗiɗi Bohi Diawe e gardugol Elimane Nega, sappo e tati Koɓɓillo e gardugol Ceerno Abdoul Nega, sappo e nayi Cilon e gardugol Ceerno Molle Jeeri, sappo e joyi Kay Haydi e gardugol Ceerno Molle Walo, sappo e jeegom Agnam Siwol e gardugol Ceerno Siwol, sappo e jeeɗiɗi Hoore Fonde e gardugol Alpha Amar Seydi Yero Bousso, sappo e jeetati Javane Beeli Cinde e gardugol Alpha Hammadi Boukari, Elimane Hammadi Boukari, sappo e jeenayi Diaba e gardugol Tafsir Bougel, nogas Mbolo Biran e gardugol Biran Ali, nogas e goho Galoy e gardugol Elimane Galoy, nogas e ɗiɗi Pete e gardugol Elimane Sambawo, nogas e tati Gollere e gardugol Ceerno Boussoɓe, nogas e nayi Hayre Law e gardugol Ceerno Baroɓe, nogas e joyi Boode e gardugol Ceerno Hasso, nogas e jeegom Dodel e gardugol Ceerno Soho, nogas e jeeɗiɗi Halwar e gardugol Elimane Jama, nogas e jeetati Guete e gardugol Eli Fekki, nogas e jeenayi Ñanga e gardugol Elimane Ñanga, capantati Jalmajji e gardugol Elimane Dimat, capantati go Fanayi e gardugol Elimane Fanayi, capantati ɗiɗi Bokkul e gardugol Ceerno Bokkul, capantati tati Dagana e gardugol Ceerno Dagana. E wiide Ndiaye Seydou ha hande fati ndeɗo lowre nde natɗen yowtinde cosgol jumaji nder rewde Fouta, wonko hebno hen e mawɗo men Kalidou Bassoum jeyaɗo to Seno Palel. Kalidou Bassoum wi jiidgol jumaji e Fouta o waddani e saaha goto. E wiide makko ñande batu sernaɓe Fouta jooɗi arde sahoɓe gam toɗɗade guure ɗo jumaji poti darade, tongi ko nanodirono ko Ceerno Abdoul Karimou Diawando. ɗin kayitaji ma nden deftere nde windiri jungo makko kanko Abdoul Karimou Daf ene mofta ha hande wuuro Seno Palel. Mofti ɗin bindi ko biyeteɗo Bocar Babou Kaw Daf, kon woni joom wuuro Seno Palel hande, walla wonno joom wuuro Seno Palel e on saaha. E ngun batu toɗɗa ñande hen ko jumaji jeeɗiɗi ɗeɗo guure: goho Horkojare, ɗiɗi Hoore Fonde, tati Seno Palel, nayi Mbolo Biran, joyi Ogo, jeegom Koɓɓillo Diawɓe, jeeɗiɗi Fanayi. Ko ɗiɗo jumaji jeeɗiɗi gadi diidede e nder reedu Fouta. Juma hen fof diida ko ñandal juma, kadi julni ɗum ko Abdoul Karimou Diawando Daf. Caggal ɗiɗo jumaji jeeɗiɗi ɓe jooɗi duuɓi tati, ɓe ndiidi kadi jumaji jeeɗiɗi goɗɗi. Ɗin goni juma Kanel, juma Nabbaji Siwol, juma Diaba, juma Dumgo Wuro Ceerno, juma Pete, juma Boode e juma Hayre Law. Caggal ɗiɗo jumaji sappo e nayyi woninde jumaji sappo e jeenayi keddiɗi ɗi puɗɗi arde, kanji fof ɗi kawe capantati e tati juma e nder lefol almami Abdoul Gadir Kane. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo kalten ha ñande wonde so Allah jaaɓi, garten noon caggal nde almami Abdoul en kaalino wonde Fuutankoɓe
mbino yo aro jooɗo yo cilom ɗum noon holno jooɗori cilom naren hankadi gol wali almadi abdoul so Allah jaɓi ɗum noon Allah jarama on jarama